bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV to gonɗon e no gonirɗon yo jamme kisal wone moɗon. En garti e émission moon biyeteɗo Ma Commune. hande en gardi hen e koɗo goɗɗo e kala saaha no kewɗen wiide Ma Commune ko émission mo gandanɗa hoorema wonan ɗo ko yimɓe foof. kala mo gandanɗa hoorema aɗa dilla e commune ma, aɗa yiiɗi commune ma, aɗa yiiɗi commune ma ɓamto, aɗa jogui jikki walla jorto moƴƴo vraiment faade commune ma, e on saaha émission ma ina parma woni Ma Commune ɗo e Pindi TV. ko ɗum saabi hande enen e notre 5e numéro mo gandanɗa hoorema caggal ndu jewtuɗen e commune aji kina tolno e 4 hen goto foof ari ɗo holliri hoore muɗum. hande kadi en gari e commune goɗɗo mo gandanɗa hoorema jeeyaka e nder département de Podor, mais également ko kañum woni commune battidiɗo e nder département de Podor. ɗum ɗon woni particularité muɗum. ɗum waɗi ƴettuɗen on ɗon hande dañƴen fartagui vraiment wadde invité ɗoyde le maire de la commune de Mbolo Birane mo gandanɗa hoorema vraiment sa haali haala makko, sa haali inde makko mbiɗa sikki département de Podor foof en andi holi kanko. kono noon haade men yettade inde nde en dokkanmo konngol tigui rigui o salmodire e dendagal bandiraɓe meɗen. assalamu aleykum ceerno Abbas, min salminima. min calmini dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe Pindi TV to goni ene goniri foof. eɗen jogui weltare mawde noon e arde nottadema e noddam du invitation e tawtorede ko watte ɗo ko. Allah jarama a jarama. kono noon Seydi Mbaye o koɗo men ko Doro Mbaye ko kanko woni tigui rigui jaati le maire titulaire on ɗon commune biyeteɗo Mbolo Birane. haade men yawtude alay saago dokken mo konngol o haalana men holto Mbolo Birane o fottata wawde tawede e nder leydi Sénégal. Allah jarama a jarama. fuɗɗinoma wadde présentation mbiɗa commune bastidiɗo kono mi anda noon hoto gummoriɗa. kono kam joni ganden kadi ina wona commune gaɗateɗo natade Podor so tawi ko gummoriɗo Matam to toon lawol kadi nan toon tigui. bon commune Mbolo Birane o woni ko hakkude ina heedimo banggue rew o fleuve du Sénégal heedimo toon. banggue funnague o min keedi koye Horefonde. e banggue worgo o min keedi koye Jeeri walla Horefonde toujours kañum kadi heedi min toon. e banggue hirnague min keedi e Bokke Jalluɓe. commune Galoya way kono nder commune Mbolo Birane woni saabu commune Mbolo Birane heedimo banggueji foof. donc ɗon commune o tawate no mbiruɗa ni noon sa tawi ko gummoriɗa ko banggue Ndar woni commune battidiɗo e nder département o sa yaltimo tan natta koye région de Matam walla mbiya commune mo Horefonde. ko noon so tawi a ummirima banggue Ndar aɗa fayi Matam ko kañum woni commune battidiɗo e nder département de Podor. mais so tawi elle mbiɗa yiya commune Mbolo Birane elle c'est comme si won guuri ɗi ganduɗa hoorema sa ƴeewi tawata elle goni ke nder commune mbo Galoya walla situation géographique o hono ɗi si wayde. bon honno pamirɗen tan commune aji ɗi no gari nde ɗo wonno communauté rural foof no wiya hankkadi wonti communalisation intégrale. minen koye communauté rural min gonno. tigui commune Mbolo Birane koye communauté rural wonno. caggal nde wonti commune noon yaadori e guure ɗe joguiɗen ɗe foof kañum yaadori hen. wuuro Galoya ngo heddi tan woni commune urbaine. donc commune Galoya o way kono île e nder commune Mbolo Birane. Mbolo Birane heedimo banggueji foof. hay banggue maayo no Galoya way ɓayade maayo foof maayo ngo koye commune Mbolo Birane kadi jeeya. donc noon kam commune o sifori ngal banggal. ok donc so tawi en paami wadde enen mbawi wiide commune o ɗes wayde kono koko taati commune Galoya. koko taati commune Galoya ene heedi ga yeeha Bokke, ene heedi ga Bokke, ene heedi ga Horefonde, ene heedi ga banggue Mauritanie o, ene heedi ga banggue kadi Horefonde. holle anne mbo teskittoɗa commune d' abord waɗano ko érigé en communauté rurale. hollon année o fuɗɗi waɗa communauté wonno koye communauté rural Galoya wonno no paamiɗen e 87 no wiyete 2007 somi juumani commune aji goɗɗi jalti ko wayno communauté rural Pété Bokke yalti hen wonti communauté rural Bokke, communauté rural Galoya, Mbolo Birane yalti hen. donc communauté rural Mbolo Birane on tan on commune tan communauté rural kadi wonti commune de Mbolo Birane. voilà donc c'était en 87 woni communauté rural. e banggue commune o noon woni commune o kono wadde Macky Sall ari waɗi réforme acte 3 communalisation intégrale nde waɗa nde ko nden kadi naati hen mbo sikki min woni maire gadiɗo wonde commune Mbolo Birane waɗa érige en 2014.
ok donc ko ɗon tigi jogonɗen arde ko holon année tigi rigui gonɗa maire idiɗa wonde maire wadde a holliti wonde ko an idi wonde maire e nder on ɗon commune exactement ndo waɗa créé en 2014 noon tigi so tawi hande en tant que maire titulaire Allah hokki en fartagui on ɗon vraiment enen jettiri ɗum Allah no fewi holno jiiruɗa wonde maire beele ene satti walla wonde maire ko holko ɗum namdi bon ko wonde maire mi sikkoye gueɗal ɓurgal sattude jeeya e banggue e wonde ɗum ɗo kam e leydi he surtout kono ko yettere Allah saabu ko wawa waɗede hen foof ko ɓesgu ma mbaɗanɗa ɗum bon emin jetta laamu ngu noon wonko totti min mais won kadi ko heddi ko heewi eɗen gandi e banggue réforme uji mbaɗaɗi ɗini état o waɗi hen ko heewi ni e banggue subvention ji ɓeydi hen ko heewi mais ene heewi kadi ko arani ko wiye ko mbayakaji tellinaɗe e ma taw a jogaki ɗum no fotiri hande éducation nan ɗon éducation ko presque laamu ngu jogui kono wiyete ko compétence transféré santé ko laamu waɗa recruté waɗat foof mais haɗani ko gueɗe ɗe ganduɗa nani posé ma maire noon muusiri wonde maire ko ma gona ɗon ko joguiɗa kono famɗi ko namdeɗa kono heewi foof noon koye dow ma waɗa pouvoir décentralisé ɗum ɗo comme wiyete concentré ko ari fof ko payete maire population ne fayi ko maire kono holko maire jogui donc ko hunde nde ganduɗa weeɓani ko gueɗe ɗe mbeɓani kono ɓuuri hen yimɓe ne ɓuuri himmude hen ko teddugal yo yimɓe jiyata nde caɗele mbaɗi foof dara ɗon saɗa jogui mbaɗa hen sa ala gonda e mabɓe ƴeewa holno cafriti toon caɗele ɗe donc il faut être toujours présent manam somi faami wadde an jaaɗaki ele maire résident maire kay il faut être résident kam hay sa ala résident a wona résident aɗa jogui goɗɗo mo pawɗa ɗon wawa joɗade kam maire ala ɗon hedto mo pawɗa ɗon noon kañum jouata foof wonko wawa yettade noon mais kañum kala ko foti waɗede kañum namdete kañum wonat ɗon kañum e commune aji ɗi hannde sa yi mbiɗen ma commune sababu waɗ men wiide ma commune ko yidde men e commune meɗen neɗɗo sa yiiɗa commune ma ene wayno danaka wonko ngakkiraɗa ha ɓurti holno jiiruɗa implication population e commune aji ɗi beela kamɓe eɓe paami tigui rigui commune koko enta koko totta hirande muɗum alay saago mum foof adda hen junggo muɗum nde wawa ɗuminde beela zone Mbolo Birane est ce que ɓesguli ɗi paami tigui rigui wertago commune walla holno commune foti wawde dargade mbaɗa andi sen gummima e communauté rural communauté rural ko yawti ko wonko heewi eɓe muñana ɗum ɓe wiyete tan ko rural ko dowri les conditions sont pas réunies sa eɓe jaafe ok mais so woni commune han kandi ko waɗi valable Dakar ko waɗi valable Thiès ko kañum waɗata valable Mbolo Birane en gowani yobde taxe uji hande jeeyowo mo gandatama mbaɗon denɗon binde yaaro hande so jooɗima ari tan a itti ɗum ticket mbiya yoɓe juuti ɗo lugge ɗo meeɗa andu ɗum donc on banggue nan ɗo yimɓe gowani wadde jeeyede e développement commune o wadde hen juuɗe mumen wadde hen darde mumen commune heewi ko namdede donc ɗum ɗon firti ko yimɓe wonko pamani taw wonɗo umma noon mbaɗa andi kadi ɗum kadi ko jaɓɓal ma yimɓe jettoy ɗon par ce que ɗum so yimɓe goni Dakar ɗo eɗen gandi patantuji o ko jaɓate mais to joni kala joɓde patante ko ɓuuri hen hewde ko recouvrement wonata joɗɗa hitande nde trésor waɗa descente uji recouvrement way kono poñde ni donc en ngala neesu wawde tawtoyde wawde yobde commune aji ɗi commune aji ɗi kala ko peut-être wawde foti ko wonko ummoto e yimɓe he arte commune rutto e yimɓe he mais ko ummoto e yimɓe he sa waɗi joni ko le minimum fiscal eɗen mbiyata impôt mawɓe men ɓe ganduno yobde impôt mais ɗum ha joni ne jeeya ene waɗe budgétise e nder commune aji he kono hande département de Podor mbiɗa sikki hay commune goto waɗani ɗum walla aɗa waɗa ɗum hitande joɗɗa duuɓi tati hay goto yoɓata impôt donc ɗin ɗon manam hay goto ummataka tan yaaha yoɓoy taw wiyaka yo hay so wiyama recouvrement so mbaɗi recouvrement o diwata 10 à 15% yoɓoɓe ɓe jooɓa ɓe mbasa donc en gowani ɗum koye men pour wawde yobde donc enen jagguɗen ko commune foti wadde commune noon ko rendindu recette aji ko gonga wonko ummoto e laamu ene wawi yaade daña partenaire uji goɗɗo iilo goɗɗum mais wonko foti ummade e population e ko nden jogoto ɗon wawde poñde maire yo waɗa noon mais an ala ko meeɗa waɗande mairie haydara a meeɗa yobde taxe haydara a meeɗa wadde hen kala ko ina namde a waɗata kono ɓen ɓuuri wonde exigent ji pour commune aji ɗi et puis ene manque yimɓe kadi ganda holko fawi commune sa jaɗe nanno hen holko fawi hande maire o en compétence uji men mi jogui ko école les écoles élémentaires joga sa wi école élémentaire noon ko less o kono haɗani ɓeyde ko mairie gonɗa foof a namde même les étudiants wonɓe ɗo ɓe poñate ɓe logement min gala ɗum ɗo min mbaɗa ɗum ma en garo e on ɗon banggue ko Allah weela
waɗma gadiɗo wonde maire commune Mbolo Birane yiddema e Mbolo Birane yiddema e commune o yiddema e fof ɗum en jeeya e engouement pusɗoma ha vraiment gembiɗa mbiɗa aɗa namdi commune o ɓesgol ɗi koolima tottuma commune o caggal nde ɓe tottuma commune o fewde joni beele wonko mbawɗa simtanɗen surtout seeɗa tan ko ganduɗa hoorema vraiment on dañi ɗum wadde ɗon e ko fate jangde comme par exemple hande somi wima hande éducation holko dañƴa wadde toon e guila 2014 fewde hande surtout to banggue école aji école primaire par ce que a haali ɗum joni joni bon yettere Allah no feewi hanke moƴƴonno ko IFPT min jeeya kono IFPT min jeeya e ɓurɓe ɓadade ɓe e ɓurɓe andude e ɓurɓe ɓandude ɓe e ɓurɓe wawde darade e haajuji walla sohlaji jangde e nder commune Mbolo Birane ko adi foof emin jogui 15 école élémentaire emin jogui ɗum machallah komin gaari ko noon min mbaɗi érigé école de nouvelle création ji guure ɗe galano école hono guure men amoji min mbaɗi hen école aji hande kanji foof eɗin ɗon emin ƴetti he jangguinoɓe wonɓe taw mairie yoɓat ɗumen taw ko des min donc wonno men koye déficit des enseignants gonɗen ɗi duuɓi foof min manquire eɗen manquire e nder département de Podor IFPT foof walla ni ɓuuri hen hewde nooro aɗani hewɓe ummoto toon jaaha aroɓe ɗon ɓe famɗa wadde déficit jogotoɗen hitande foof donc pour créer de nouvelles créations ji saɗat mairie o noon ƴetta jangguinowo suku jangguinowo nawa ɗum e wuuro woto waɗa ɗon caali ko gonga ni ɓe jooɗo e bidon ngaji ɓe jooɗo e leydi mais pour wadde maintenir sukaɓeɓe hande école waɗi officialisé foof ɗum hande eɗen jaara hen kadi eɗen ƴetti ma école aji tati ɗiɗo duuɓi tati ko mairie yoɓata ɓe eɗen jogui kadi alphabétisation eɗen jogui ɓe jooɓata nde jangguino pular e on guure donc on banggue hande presque école aji Mbolo Birane foof min mbaɗi ɗum clôturé école aji foof waɗama clôturé ko état o kadi wino no waɗa érigé note éradication les abris provisoires ɗum ko état o ni tardin min hen min jooɗima duuɓi tati koye clôture uji tan min goni caggal ɗum covid o nde ari en jooɗima kadi ko juuti mahaka eɗen kadi paami état no yarata en puɗɗitima mahde salle de classe uji ɗi ɗum kam hikka machallah eɗen jetti hen état on ɗo min gaari min mahani état ari kadi waɗi ɗon goɗɗo ko yettere Allah kam no feewi école aji ɗi machallah nan ɗon wadde somi faami tigui rigui to Mbolo Birane to banggue jangde quand même surtout banggue école aji tokosi ɗi quand même vraiment caɗele men to banggue mahanteri en caɗele kam mbasta wadde déjà mais quand même wonko usti hen no feewi te on mbaɗi hen innovation kesso ko saabu ko yettere Allah wonko waɗa hen ko feewi no feewi e banggue jangde guilay de fourniture scolaire no waɗi hen ko wawa hitande fof emin ɓeyda komin mbaɗata hen e banggue mahanteji kam ɗon min jeeya ɓuuri wawde mahate mi wiyani minen tan mahata kono hande abri provisoire mi wiyani ala kono mi sikki ne famɗi wadde sen paami Mbolo Birane to banggue école kala na garɗa ɗo e fawde jumma mbiya ɗum ɗo ko mairie Mbolo Birane foy waɗi ɗum ɗo école aji mahama min mbaɗi école aji goɗɗi ɗi mairie o waɗi créé taw ko ganduɗa ko mairie yoɓata ɗum nan ɗon woni ma won tati walla nayyi eɗin ɗon taw ɗin noon min mahani ɗum taw min parata ha waɗi officialisé min puɗɗo wawde arde min maha min gañata ko mahde min gandi ha janggo e jaam ko jibinta école aji ɗi kadi sahaji oto heeño tan saabu eɗen gandi yimɓe men ɓe wona ñiɓɓe sahaji a waɗat école ha ɓooya sukaɓe jalta natta janggude donc kañumen kollirte eɗen jiiɗi ha ñiiɓa école he garan maham ko mbimi nane ko aɗa ara école aji tawata ko sukaɓe ne jooɗi e bidon ngaji nebam ɗi ene jangga hen ene fawi en jooɗi bidon ene jooɗi e bidon goɗɗo binde hen mais wadde on ɗon politique jagga ɗon sukaɓeɓe ɓuuri sukaɓeɓe mbasa janggude saabu cukalel duuɓi mum no yawi yawtude so janggani e duuɓi ɗi foti dañɗi tan to leeli dañi ɗo duuɓi jeetati wawata janggo so woppama joni noon somin goni hen ɗo e duuɓi tati so laamu ngu ari ƴettiti ɗum tan ɓe garat ɓe jokka eɗen jetta noon IFPT saabu ɗo ɗen kalɗen ɗo école aji mbaɗɗen créé tan enen mbaɗɗen hen ɗo ɓe jaɓani hen noon école aji ɗiɗi ɓe mbaɗi ɗum officialisé hitande hikka de ɗum ko yettere Allah école waɗi men edirade ɗum ko école so tawi aɗa yiiɗi haɓade basal aɗa yiiɗi haɓade foof alay saago diwta humon binna ko ɗum ɗon woni sababu mbiɗen holko mbaɗon école to banggue cellal wonno cellal ko kañum woni afgalu beela aussi ko garɗa ko e mairie o fewde joni wonko gandanɗa hoore ma neɗɗo ne wawi fawde jungo mum wiya ɗum ɗo vraiment ko maire walla commune bo Mbolo Birane waɗi ɗum effectivement bon minen ɗiɗo duuɓi nayyi hitande fof emin cooda échographie min tota poste machallah hon foti poste uji jogui ɗon emin jogui 7 poste min tawno ɗon poste uji nayyi komin gaari ko kadi min dañi poste uji tati goɗɗi woni poste uji jeeɗiɗi machallah hen min jarata hitande foof emin cooda échographie rawane min mbanno ko ciluki min mbanno ko rawane min mbanno ko bokke yalalɓe min mbaɗi lugge min mbaɗi jaaba Mbolo Birane kadi min ƴetta état o jogui échographie emin keddora ɗiya tati
donc e on baŋnge e baŋnge ambulance uji eɗen jogii ambulance uji kadi ko mairie o yoɓata chauffeur aji ambulance ɗi bon en mahii kadi maternité ji watti ndiyen ko maternité Lugge en mahii maternité Ɓoggel Beeli Eydi Rawandeya eɗen jetta Puma kadi aussi ari wallidde en Puma ene mahani en to Sinthiou Amadou Mayram dispensaire mo ngannduɗaa ene yaade maternité valeur de 95 millions. Okay. Donc eɗen jetta kadi nos partenaires sabu so a wi dispensaire kadi wodat gonɗo nder état e baŋnge laamu ene yaawa ene leela pour gadda gonɗo ɗon emin jogii ɓe ngannduɗaa ma won infirmier ji tata walla nayi ɓe ngannduɗaa ko cas uji mais min mbatto infirmier emin ko ballal noon Allah e ballal Abdoulaye Daouda Diallo kanko yoɓanta min ɓen ɗon ma en garte Abdoulaye Daouda Diallo to baŋnge partenariat an haali to baŋnge partenariat mbele dooro koko jooɗi tan partenaire uji ne ngara walla ka ɓorniɗo paɗe ma tawoyɗa partenaire uji ɓe puɗɗo wawde arde vraiment no ballit e holɓen ngoni premier partenaire uji mon ɓe ngannduɗa hoore ma hannde sa wiyama ni tan ko ɓen jeccotoɗa jagga e ko adi fof partenariat gaɗateɗo haalede ko c'est l'état du Sénégal. Ok. Sénégal noon so en mbi kañum woni partenaire men gadiɗo partenaire men ɗimmo ene waɗi ko ngannduɗa ko coopération décentralisée ene waɗi tawaɓe ɗon jokka mais ene waɗi hesɓe kadi arɓe heen eɗen jetti kadi koyno sen mbi état o ko hannde eɗen jogii partenaire uji men koyno AFD agence sénégal agence française de développement ko gonga partenariat état o mais ɓe liggodiri e commune o donc faille 1 ɓe mbaɗino faille 1 e faille 2 mboɗo sikki koye faille 3 ɓe payi woni AEDEP mboɗo sikki eɓe dilla e nder département de Podor commune aji 12 gonɗi e nder département de Podor kañum fof mbaɗi heen bénéficié ɓattindiɗo heen tan famille fof autour de 200 millions walla 195 millions donc koye partenariat ji amen jeeya e baŋnge coopération décentralisée eɗen jogii des partenaires italiens. Ok. Italien mo hay ɗiɗo duuɓi fof mbaɗa yaha toon kamɓene ɓe mbiyete ko arc-en-ciel ɓe mbiyete ko association tan wona ɗon ɓe holno kibirɗa ɗi men partenaire uji kamɓe ɗon min tawi ɓe ɗon tawmi ɓe mais exploitation ko waɗa heen ko ɓeyɗa heen ko presque min fuɗɗi yaade toon min ɓe puɗɗi wadde invité hitaande fof kadi eɓe ngara eɓe mbaɗa heen eɓe mbadda heen ɗum ko italien eɗen jogii kadi partenaire goɗɗo français eɗen mbiya petite goutte donc eɗen jetta heen Allah eɗen jetta heen miñiraaɗo mo ngannduɗaa ko minen jiiɗi yumma wawi Yaya Mbaye ko enseignant donc kanko no addi ɓe ɗen mbaɗi ɗon hannde forage le mini forage koɓe mbaɗi heen ɓuri jeegom walla jeeɗiɗi nder ɓe jehi ni ha nder commune Bokke Diallo ɓe mbaɗoya heen e baŋnge école aji eɓe dilla heen e baŋnge kadi noɓe ngari fof ma on koɓe ngaddi koyno wallita ɓe ko wallita ɓesguji ɗi guila e maaro en e diwlin ɓen mbayrata eɓen heen partenariat battidiɗo ko marocain ji en jogii des partenariat marocain eɗen jetta heen laamu Maroc sabu kamɓe ngoni partenaire eɓe jogii fonds uji ɗi mbaɗa destiné les pays africains donc eɗen mbaɗi heen bénéficie enen yetto mboɗo salmina sehilam Aliou Gaye donc koye sababuji ɗin ɗon kanko hoore makko waɗi heen bénéficié kono ene wayno ko commune Mbolo Birame ko kadi ɓuri woɗɗoyde sabu rawane wona rawane mois de mi sikki lewru yawtundu waɗan taw 2 mois mi yeehi ɗo Maroc ko kamɓe invité kam pour mi tawtore vote budget on ɗon pour eɓe mballa min e ambulance e jaaba liduɓe donc sa renndini ɗum ɗo fof jiiɗa noon e Procasef état kadi no adda waɗde koyno Procasef en ne ngara e baŋnge foncier en e baŋngeji kewɗi sa renndini donc partenariat no wuuri quand même. Ok, partenariat no wuuri a haali haala ndiyam so ndiyam ɗo ala fof presque pratiquement gueɗe kewɗe ma ngakkat ko wayno diini ma fof ngakkat hannde to baŋnge ndiyam est ce que hannde Mbolo Birane no ɗumɗi walla mbolo to baŋnge ndiyam fa tabarakallah machallah masino wuuro woto mbiyan ɗamɗani mais noon ɓayde yimɓe ko sariɓe kadi hay village amoji hay so wona officiel ko hissete ko Mbolo Birane eɗen jogii hannde wuuro no wiye Beelel c'est à 3 kilomètres de Ciluki Sara Mawde ne waɗi forage mais Ciluki ko wuuro aynaɓe ko yimɓe kadi yonɓe koɗi heen koɓe jogii e chaptel comme alhamdulillah eɓe jeeya e gure ɓurɗe heewde ko aynate guila beyi e baali e nayyi e pucci e fof ko jogata eɓe jogii toon mais ha hannde ɓe ngala ndiyam donc ɓe cafat en mbaɗi plaidoyer noon ko heewi en kaali heen autorité ji ɗo mbawɗen yettade fof eɗen heen eɗen jogii kadi jorto ha hannde ɗum ɗo kadi ma Allah newna ɗum sabu hay Sara Mawde mo mbimi o kañum ne ndiyam on ɓuri ɓaɗade ɓe mais ko probléme château d'eau so waɗanoma château d'eau tan mamin ƴeewa kam réglude heen seeɗa hay sono mi ƴetta ndiyam ɗam mairie o waɗa ɗum nawa wuro to ɓe gona heen en attendant donc ɗon hannde min ɓuri jogade probléme ndiyam sabu ko nokku gaynaka ko heddi kono mboɗo wawi wiide sono renndintuno kam min keeɓi 95% kam e objectif uji baŋnge ndiyam
sabu gure ɗe wuro ngo ala forage walla ɗe jahata 2 kilo 3 kilométre ala forage so wona gure ngo mimami ngo kañumen goɗɗi ɗum ɗo ko amo donc wonde gure ɗe ngannduɗaa ni wayno Mbolo Birane waɗi forage uji ɗiɗi jetta heen PIDC ɗe jetta heen laamu Macky Sall Mbolo Ali ko récent kañum ɓooyani ko dañi ɗum ɗon donc eɗen mbaawi wiide caɗeele men dal hannde ɗon ɓuri heddaade e baŋnge ndiyam en goɗɗoyi heen feewi. Ok, to baŋnge relation hakkunde ma e chef de village uji aɗa anndi les chefs de village là pratiquement sa ƴeewi ko heewi hen sahaaji jahat boom ha cikka peut être mataw les mairie la ngari ko heɓtude pouvoir uji ɗiɓe jogii relation mo jogiiɗa hakkunde ma e maɓɓe. No chef de village uji ɗi kamɓe ngoni comment dirais je kamɓe jooɗende ɗon laamu ngu kamɓe c'est les représentants de l' état e nder gure ɗe décret nomo le préfet sous préfet ko on décret waɗata ɓe kamɓe so minen ko élection ji addata mais kamɓe ko on décret waɗi ɓe komin mbaɗa ko jiiɗa kono emin cohliɓe eɓe cohli min cohliriɓe ala ko poɗɗa wawde wadde e gure he taw ɓettinani kamɓe maɓe jaɓɓo maɓe paama ɓe mbawa famminde wuro ngo kadi kay so ari wuro he koye kamɓe rewata donc min mi yiyani ngal poɗodiral minen e chef de village minen koɓe sehilaɓe men no feewi. To baŋnge foncier manam to baŋnge leydi ina heewi coowo muɗum koko heewi dak beela onon en tant que maire wonɗo meɗɗa teskade tan coow mo ngannduɗaa hoore ma hannde so quelque part so tawi comme par exemple to baŋnge politique yimɓe ne jiɗi memdema tan mbiya wonde tel place a rokkiri ɗum walla waɗini walla wattini walla wonɗo dokkirɗa leydi ngannduɗaa hoore ma wona c'est illégal. gure Fouta ɗe ene daɗɗi heen quoi sabu probléme foncier ɓurɗo mawnude e Fouta mo sikko Fanaye wonno e Dodel wonno te ɗum kadi réglama e probléme foncier haɗi en waawde jañƴi heen caɗeele kam no feewi ko gonga ni ina waɗi domaine national ko ɗum watande e leydi he ina woodi kono enen onno ko enen laamoto koye men ko laamanteri men enen Fuutankoɓe no mbami ni ko noon mbaɗa goɗɗo ko noon mon fof ne yiiɗi histude jeyi mum hay sindo jeyi ɗi laamu ngu heptinani ɗum mais eɗen keptini ɗum te hay baŋnge tradition ko ɗum droit coutumier no woodi laamuji tawaɗi ɗo ɗi laamuji ne keptini ɗum so wona laamuji joƴƴini ɗi laamuji kewɗi ɗum eɗen gara ɗo eɗen jeeɗo hen ne wiya Farba en wiya laamuji kewɗi nan ɗo hen walla laamu Dakar wonɓe ɗo ɓe Serigne Dakar en ɗum ɗon enen eɗen kepti ɗum koye men ɓayde ko enen jeeyi noon min tottata neɗɗo leydi min gandat ko an jeeytaw ha gasa min lawɗinanma donc min bawal no rokki min ittude min totta leydi ɗum waɗi sa hawri e collègue uji maire woɗɓe ɓe kañumen cikkata ko woni tumumen to woni Casamance ene Casamance en jomumen ene wawi ittude leydi rokkuma walla ene wawi leydi waɗma affecté leydi ya maha walla ya liggoro walla ya rem on loi noon ko loi kuftude leydi ndi foof kono mbiɗa sikki laamanteri ji Fouta ɗi foof ina ndenti ɗum ande to an jeeyi guesa ba ha gasa waɗi enquête ko guesa tani so waɗi haala tan ke ko dartin ɗum e nder conseil so woodi mbiɗo ala heptinani guesa ba walla anda waɗa ƴewata kenmo funnaki mais namdal ngal woni beel an par hasard wonɗo meɗɗa dañji litige mi meeɗa sabu hay projet ji mawɗi garoji ɗon ɗi emin jogui ɗon maïs du Sénégal arini ɗon tatama presque 300 hectares mais ko population yiiɗi ɗum jaaɓi ha gasi min mbami tan ko signide convention kamɓe ɗabboyi kamɓe gaari kamɓe kaali kamɓe jaaɓi kadi gari signide convention ɗo min goni ɗo komin yiɗɓe kadi heptude ɗum par ce que waɗani ko foti waɗ saabu hitande sa jooɗima a waɗani ko poɗɗa wadde lawol no waɗi heptude. Ok, relation hakkude ma e cukagu ma relation par ce que an hannde sa wi maire tan danaka mbiɗa ko an woni baaba an woni yummu an woni kaw an woni foof relation hakkude ma e cukangu par ce que vu que hannde cukangu en ɗisti tampude seeɗa par rapport e banque ŋakkere liggolle e par rapport e ko gandanɗa hoore ma ko yidde tan joni joni ummade ɗo e leydi ndi yaa caggal leydi e ɗum ɗon hol politique mo joginiɗaɓe e relation gonɗo hakkude ma e bon d' accord ɗen gandi koye décentralisation ene jeeya hen en mbawa kay tottitaɗi ɗum ɗo yettere hen Allah enen ken mawɓe ni e duuɓi kono hannde en mbawi wiide en tawama ko heewi e ko kewata ɗo ko no aduna o yarata ni tigui rigui probléme oɗo noon en wawi wiide ko probléme universel probléme o diwi mairie ji ɗi diwi état ji ɗi diwi continent ji ɗi ko probléme ɗo ganduɗa aduna e foof woni Fouta ko tawata Dakar tawata France tawata New York tawata banggueji foof hetto noon enen yimɓe kadi ko mbawɗa wadde politique foof wodat ko mbawɗa ko tan wawate wawa waɗede ok e banggue ligguey il faut ganden ligguey état wawi ko fewnude environnement o environnement courant yo wat ɗon ndiyam yo wat an ƴeewa ko jiɗɗa wadde ko beela ene wawi wonde ɗon
mais ay Amérique ay la usine aji ɗi état mahi walla goɗɗum no totta yimɓe ne liggo ça n'existe pas enen jogui ɗon ko formation e jangde eɗen jetta Allah no fewi noon e ɗiɗo duuɓi ko daña sabu ko joni suko wonata ɗon ha daña bac taw nani ene dawa galle bamum no jofta e galle bamum eɗen gandi nen entrant sixiéme tan a yalti galle ko Podor jahata walla jahata Dakar minen fof min kawri ko yaltude galle jayam en jii jangde hande weeɓi hitande foof ene wiya ma 200.000 ene jaaha ene yalta université 200.000 étudiants ko yahata ko kadi ay wala anda no foti donc problème men e banggue politique bawɗo waɗete mamin mbawi wadde hen ko wadde accompagné wadde accompagné guila e cuuɗi université haajuji bawɗi waɗe hen heddi ko noon wonko ganduɗa kadi sukaɓe way kono pecce ɗiɗi pecci ɗi hen feccere caɗele mumen Dakar en caɗele mumen Ziguinchor walla ka surtout les étudiants ko toon ɓuuri wonde heccere wonde nde wonda ɗon wondaɓe ɗon ɓe jogui ɗon ko ndema e gaynaka ko joguiɗen e wawde wadde employé yimɓe toon wona hunde hen kono foof e faade noon eɗen ligguino ma capanɗe joyo neɗɗo taw ko état tawko mairie o tan taw ko feera ari ko mairie o mairie waɗa recruté to banggue finance est ce que wonko joginiɗa walla wonko fuɗɗi dañede ɗon e mairie o ko ganduɗa hoorema en nafta rewɓe mais également nafta sukaɓe effectivement to banggue financement minen min jogui ɗon mutuelle rewɓe commune Mboɗo Birane en jogui mutuelle o ne yaara hande presque 18 à 17 millions eɓe jogui ɗum machallah eɓe ñamlodira hen koye mabɓe eɓe liggoro hen haɗani mutuelle o kadi eɓe jogui partenaire uji goɗɗi eɓe jetta koyen ISAC en eɓe gara ɗon eɓe mbaɗa intervention ji mabɓe eɓe gadda kalis kalisaji umide FONGIP kala projet mo mbaɗɗa ɗon présenté e banggue ndema walla gaynaka walla juulagu ene waɗe financé donc to banggue FONGIP en ɗin ɗon organisme uji beele wonɗo dañƴa hen wadde bénéficié o ha wodi ko mbaɗɗa implanté ɗon e commune o e ko woni financement ji tan FONGIP en ñamlat tan dokkirta hay goto donc DRN garat ñamlat tan dokkirta jiɗɗo mbimi ko jiɗɗo ene waɗi nottiɓe hen kono la plupart des jeunes nottaki hen sukaɓe men ɓuuri wonde ko dans le grand ville peut être ɗen jogui occupation mais kala jiɗɗo juulaɓe ɓe nottiɓe hen ɓe jawɗi ɗi nottima hen commerçant ji goɗɗi nottima hen rewɓe juulotoɓe nottima hen donc financement ono woodi kala jiɗɗo hen kadi so ɓaditima sabu en jogui antenne antenne woni ko galoya antenne o kala garɗo e antenne to so ɓaditima waɗete financé saɗa jogui projet ma mo ganduɗa ene hoola waɗete financé ok sen jubbi seeɗa to banggue politique par ce que sa wi mairie hande en danaka a wawa wiide mairie tan fami mi woni maire taw a dillata hay politique hollo e landaji ɗi ɓurɗa wawde dillude bon effectivement ko minen maire kam presque pratiquement ko politique ko poste politique addanma ɗon ko ɓuuri hen hewde kam sabu surtout nokkuji men ɗi waɗat adhéré parti goto walla jaaha e banniére parti min ciɗi l'APR ko APR gonmi hen dilla kañum nan gan min wonde ke APR tan ganduɗa kañum meɗɗa wonde e ha ɗo gonɗa ɗo so tawi a wiyama a haali haala département de Podor a wawa haala haala département de Podor a haalani haala Abdoulaye Daouda Diallo relation hakkude ma Abdoulaye Daouda Diallo bon min de relation Abdoulaye Daouda diwi ɗon dal mbiɗa sikki diwi politique sabu Abdoulaye komin guiƴiraɓe Abdoulaye min gandodiri guila min gandama min waɗi politique min jotodiri guila ɗon min pettidi bal nawetanuji min jaadi min garti d' ailleurs minen jangguinimi football ni bokkenaɓe minen jangguinimo football kanko Abdoulaye on saaha omo jogui mawni ko walla mo jiɗɗodiri kamɓe jiiɗi baba no wiye Abou Abou nden ɓuuri wonde sehlam kono haɗani mboɗe Abdoulaye Daouda relation ji ɗimin jogui hannde kadi diwti ɗon sabu so yimɓe goni galleji jiidi foof ene jandira ko rendini min ko hannde ɓuuri hewde donc wawa wiide tan ko relation politique ko woni amen ko woni hakkude amen ko ne heewi te machallah omo teddini min omo teddini commune gaddi foof omo teddini hay commune Mboolo Birane ɗum kadi ɓeydi hen tan kono Abdoulaye mi wawa sifade holko woni am beelaɗo sikki Mboolo Birane en paari pour vraiment dès le premier tour lamminde Amadou Ba bien sûr sikki emin joguinode candidat ji gonɗon élection locale kamɓe fof goto tan min jii jaaɗo waɗi soutenir Mamboy Diaw ɗum kulani ɗum donc on banggue kam huulaka no fewi quand même to banggue élection ngaji jawtuɗi ɗi to banggue élection ngaji jawtuɗi ɗi en jii e wonde Mboolo Birane presque pratiquement yeeki liste uji kewɗi ɗum ne aussi holko addi ɗum way kono ko leydi ndi tan andi hikka mode de scrutin oɗo ko mode kawniɗo seeɗa saabu ko suffrage universel nden yimɓe fof no mbawno nandirde gona e liste goto so gayni après jahande jahano Allah ñawri ɗumen kono joni hikka kala ganduɗo to kaari nan toon fayata ko banggue goɗɗo donc eɗen jonni ɗum aussi mon fof kadi hunde kadi haade andenoɗe fayida mon fof yiiɗa ɗum
tigi so tawi ko an goto woppiti hen walla ɗiɗo mais mon fof ari addi hen ballude mum dari men kadi ko jiyanɗe e certude mon fof ne jogui no yirata non fof ne jogui no yirata kañum so ari ko ni jogori yettere Allah noon population kam hestitini totti min confiance o pour la deuxième fois vraiment population Mbolo Birane hoolimama est ce que aɗa jogui yakar wadde briguer un troisiéme mandat bon saɗat haalde aɗa andi sen goni e politique min de so tawi ko min tan hooram wonko joganimi hooram kono politique wona an goto jeeyi wona an jeeyi ko an hewɓe ndendi donc min so tawi tan ko min tan jogori wadde hooram mi waɗata so tawi no mboɗo wondi e yimɓe woɗɓe ene estafam mi ɓuurani hay goto toon goto ɓuurani goɗɗo kono joguiɗa fof won joguiɗo ko ɓuuri ɗum no wondi e ma somi yii goɗɗum e goɗɗum min mboɗo wawde soutenir goɗɗo mais fa forcément kam so tawi wontino min tan miɗo wawi ƴewde goɗɗum saabu mboɗo andi ko mbaɗannomi hen ko e duuɓami teddugal ngal dañmi hen ngal ene fota yonde dimo sen yoni haɗani tan wonde maire ngol kadi woni lawol ma ɗimmol aɗa wona haut conseil des collectivités territoriales ɗum ni ko hokkuma ɗum bon au conseil des collectivités territoriales ko chambre mo mbaɗaɗo ko ɓooyan 2017 mi sikki référendum uji waɗano ko waɗa koye recommandation ji CEDEAO jeeya bon Sénégal ne jeeya e Mali en ne jeeya e leyɗele puɗɗiɗe premier mandat o mi suɓata noon en tant que élu waɗi ko fecce pecce ɗiɗi ma gona élu taw ha gasa puɗɗa e wadde compétition départementale nden komi parti o kam suɓanima komi wiyno parti o avec les coordinateurs départemental e mawɓe parti ɓe kamɓe cuɓino kam nden min mbaɗi 5 ans walla 6 ans ni nde gasi ngol ɗo noon ko président Macky Sall e ballal coordinateur départemental woni Ablaye Daouda Diallo mbattami ngol ɗo komi mbaɗaɗo choisir gaddami mi waɗani compétir ngol ɗo donc e deuxiéme mandat men liggoyamen noon ko liggey mo ganduɗa sa ɓuurani wonde nder ko organe consultatif kañum ɓulnoto wona votta watta e dara ɓulno tan ene waɗa rapport aji ne totta président donc heewi noon ñimoɓe ɗum e leydi e kala mais ko liggey machallah baɗɗo fayida liggoto e nder sikko hen liggoɗen ɗiɗo ko Allah addi émission men presque à terme e danaka ko ponɗen haalde foof ene walla komin coynino e ma foof min keeɓi ɗum holno jiruɗa ma commune mbiɗa sikki ko hunde ganduɗa yimɓeɓe ene yiiɗi haalde surtout enen koreji men en mbiyani enen ɗawa kono kaldirɗe men ne ngakki te kadi ko fotata yidde andude ko ɓuuren hewde andata ɗum surtout communauté rural commune aji men jogaɗi ɗi aɗa yiya neɗɗo goto meeɗa yaade village goɗɗo nan ɗon taw ne yaara duuɓi sappo ene yaara duuɓi nogas walla capanɗe ɗiɗi andi tan ko waɗa e wuuro mum ko taw to ɓuuri sohlude no waɗe toon donc ɗum ɗo ma hokku en ko cadre goɗɗo concertation walla cadre goto mo ganduɗa yimɓe mbawa haalde hen yimɓe ganda hen taw kadi haalte kadi mbaɗo sa neeli neɗɗo moƴƴi haaloye toon ɗemgal ngal nanata donc so tawi on neeli yimɓe neeli min to min gari min kaali ɗemgal ngal wona ko ɓen nanat to feewani donc so en gari ɗo mbaɗi ɗum ɗo ko pulaar emin jetta kam vraiment ardiɓe ononne kadi jogui initiative uji wadde ɗum ɓe emin no garmi ɗo nane mbimi komi hersi par ce que ko wayni no waɗe ɗo hen a meeɗa darade hen a meeɗa wadde hen artan kaala te aɗani ko waɗete ɗo ko nafoore mon onon fof enen ndendi ɗum donc emin beltani on emin jonni ɗum émission kadi mo sikko émission nottitiɗo inde mum no feewi donc minen en tant que commune min dañi hen kom kaala saabu ɓuuri hen hewde ko plateau ji politique tan ɓuuri hewde yimɓe kaala politique ni jeddodira mais haalde ɗum ɗo c' est important machallah holko mbaynotoɗa e mbaynotum tan ko weltade tan invitation o kadi vraiment mi ari ɗo hen mi weltima no tawrumi on ɗo e fayidagal ngal joguiɗon ngal eko gonɗen wadde ko mbaɗa ɗum suivre kam kono ardemi hannde kadi ɓeyni ko weltade so wona duwanade on e duwanade bandiraɓe foof kala commune aji ɗi foof ndeɓe garata hen ndeɓe notitto hen yimɓe ɓuura andude ko waɗata hen ko nafoore enen noddaɓe ko woni nafoore mon foof ko woni nafoore amen hen ko ɓuuri saabu sino wona noon neɗɗo darata ko tan haala commune mum sa noddinoɗo e haala hen ene haala ko jinnoɗa haalde walla ko jiɗɗa nanninde yimɓe won way ko minen ballate hen ni donc mboɗo yonni émission o no feewi mboɗo welti kadi wonde 5e o saabu mi woɗɗoyani mboɗo sikki kadi 5e waɗɗani taw jarama on jarama ko noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe arno ɗo ko musidɗo men tedduɗo monsieur le maire de la commune de Mbolo Birane woni oɗo gorko mo ganduɗa mo wiyete ko Doro Mbaye ko yettudemo e jarnademo e weltanademo surtout no jaɓiɗen en ni enen foof enen gandi façon no waɗiri ni par ce que ko hanki o ummi rewo
toon to Mauritanie mais kan ko ɓitti ɓili o wiye wonde mo aronoto ɗum ɗon ko yidde hoore mum ko yidde commune mum ɗum woni ko kemi ko wiide e kala saha mbimi ma commune ko émission mo ganduɗa ma ala ko addi ɗum so wona laɓɓinde e famminde e jangguinde e jertinde surtout noon biyowo ene yiiɗi commune muɗum saɗa yiiɗi commune ma alay saago daranɗa commune ma saɗa yiiɗi commune ma alay saago pewjana commune ma mais saɗa yiiɗi commune ma également alay saago gummoɗa daroɗa haɓade pour commune ma yo waw wonde ɗum noon noon wonno koɗo men ko Doro Mbaye so Allah lamɗo jaaɓi inchallah e jamanuji garoji ma en dañ koɗo goɗɗo allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam merci jarama jarama